Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu bandiraɓe sehilaɓe ko salminde goto kala e mon e juurade goto kala e mon kadi e wiide hen alhamdulillah ene wayno no wiyano hankini ñalawma janngo wona aset wona 2 5e mois 2026 eɗen ganniyi ɓamtude golle men no mbayanno ɓe hen cuɓi ko Dental Dine TV ko ɗo ɓe keedi ɓe ko ɗo cuɓi wonde ɓe hen cuɓi wonde to WhatsApp to Dental Dine 1 ɓe cuɓi wonde to dental kabaruji pular nangiteɗi ɓe cuɓi wonde duɗal limto pular ɓe cuɓi wonde duɗal limto arab goto kala ɗo woni ɗo ɓe kadi cuɓi wonde to Facebook to e bangeji goɗɗi e nokkuji goɗɗi e dente goɗɗe wadde noon goto kala waɗama erago faade e muɗum suka hen mawɗo hen debbo hen gorko hen Dental Dine TV ene anni kadi ɓamtude golle mum janggo tawde Allah reeni en walli en keeɓi duuɓi 10 en jangguinani guila nden taw hawre Daka yonti en jeehi Daka en garti e dow jaam wadde so Allah rokki en tawede eɗen batta no mbaɗanɗen ni so Allah jaaɓi ɗum ɗa henne kala jangowo Dental Dine on ko toon wiya yo huccit faya toon kala mo ganduɗa ko Dental Dine suɓi jaha gonoya toon kala cuɓiɗo kabaruji pular nangitaɗi yaha wonoya toon kala cuɓiɗo jangude limto e hijjo e taro to banggue pular faya toon kala cuɓiɗo jangude limto Qur'ana arab e hijjo mum yaha toon an cuɓiɗo wonde Dental Dine TV gona ɗon goto kala noon wiyama waɗa hen ballal ma ko ballal ngal wallata hen oɗon gandi kam ko peeje tan gonɗen e yarude duuɓi 10 koye peeje ten jareten eɗen gandi en ngala kaɓoro taw kono noon e nder peeje he oɗon jiiya golle ɗe ene jaari yeeso kadi oɗon jiiya kadi golle ɗe ɓeydi yarude yeeso hatta ha joni eɗen gandi en kalantake ko anda ko deke noon an jiɗɗo wadde hen o Wave ma nani wasman nani yiɗi nani numéro o ko ɗo watte nani on jii numéro nani waɗen hen 77 906 14 81 mbaɗen hen jinguere men mbaɗen hen duuso men e jangde men e golle men Allah soggani en janguinowo onon mbi ko yiɗɓe jangude Allah addi janguinowo wadde onon kadi kon jangoɓe ndende jingue golle jangde holko janguinowo wiya ko yo ten yo rem yo wat ɗum fof on waɗaka to mon to
ala biiɗo yon tiinoy ala biiɗo yon ƴoogoy ala biiɗo yon ndemoy wadde demal mon ƴoogol mon ko yaade to wiyete weev Orange Money ƴetton seeɗa mon mbason yawde mbason yowde woni mi ala mi waawa so gooto fof wi mi ala mi waawa en jahata oɗon gandi ɗeɗo golle ko golle jawdi ko golle jawdi ngoni ɗo courant wifi connexion e apparuji e goɗɗe ɗum fof so tawi en keɓani ɗum noon kadi mbiyen ko yo ar anne minen golloɓe wadde caméraji en ngala on jihidaka hay garti ko peeje tan filmira on jii ariya mon ene laaɓi cer te ko portable filmira on jii ɗum saha fof waɗe hen tableauji joɗɗi e nder weeyo itta fewna ha feewi yetti on ndeka noon ɗeɗo golle ko ma tan gona gollowoɗe ganda no ɗe mbayi kono an to ma ɗo nde wonno ne weeɓe ma tan yettoma no weeɓiri to banggue photo to banggue vidéo to banggue audio kala yettoma e nder sifa newiɗo tan keeriɗo jawɗo kono sa haalanama no waɗa ha ɗum heɓa sa haalanama no waɗa ha ɗum golla mataw ko golle e nder golle ɗen golle noon mi mbaɗi erago faade e mon duuso muɗum ken dental Allah rokki en on jiitan to dental Dina TV to hande o eɗen jaara ujunnaje 990 pawɗo on jiitan to windi wami windi enen gari notitade wadde enen arɓeɓe noon en addi en ko wallodirde e koye men somin keedi ga henne onon ne keedon toon e wallude janngude hoto hay goto ɗaw hoore mum e wallude on dokkama numéro o mon ɗon on jiimo goto kala ɗo woni fof so Orange Money so Wave so Western Union so MoneyGram so Ria waɗa hen ballal ma nga mbatta hen ngal ko jinguere ma e golle hay sa janngani hen ƴetta wallude janggoɓe ɓe ne janggiri gogni an a janngani kono janggoɓe ene yiiɗi janngude dañani lawol no janggiri an a jogui lawol wallude haaɓe jangga newnanɓe ƴettude ko nafata ndenda e maɓɓe ɗum baraji ɗi wona a janngani kono a jangganama wadde jangguinoɓe ene ballaɓe ɓe mbawa janguinde saabu gurdam juutani ɓe janguina jangdele ɗe heddo e nder weeyo he janggo e jaam soɓe jeehi heddo ɗo kamɓe aroɓe yeeso ɓe tawɗo jangde ɓe jangga ɗum noon wadde numéro mo nanɗon Dental Dina TV kadi arti hessitinde yaadu muɗum en keeɓi duuɓi 10 alhamdulillahi rabbil alamina kadi en puɗɗitima gollal en mbaɗanima Allah noon sembe kattande bawɗe arsugue jaajƴo e duusoɓe hewɓe taw ko duusoɓe Allah e lokku en jinguere funnague hirnague rewo worgo sukaɓe mawɓe rewɓe worɓe kala ko waɗa hen wona jencudi to baɗɗo e baɗanaɗo Allah wawi ɗum en mbawa ɗum en dendi en ñaaguima Allah yo Allah jogo en jogoɗen gollal ngal kala ko ngal namdi Allah nana ɗum ha ɗum heeɓo to banggue waɗa radio moƴƴo ha keeɓa radio men moƴƴo kawrde mbaɗe hen ha moƴƴa kadi keeɓa oto men moƴƴo kadi mbaɗen toon wiye Dental Dina heeɓi oto Dental Dina dañi galle Dental Dina oto Dental Dina kala ko jooli ko eɗen gaddoya taw eɗen joguiɗen dewɗen gadduyen totte rendogo Allah wawi ɗum en ñaaguima ɗum yo waɗ ɗum e nder meɗen newo e goto kala e meɗen hoto hay goto sikkito hen walla wiya ko oto haalda ala ko an tigui haalda waɗ an tigui haalda mbaɗa ko an tigui woni baɗowo mbaɗa ko an tigui woni joguiti gollal ngal Allah walluma hen
jinganma hen kala nde yonti mbaɗen hen kala nde pinɗen tan lomben hen Orange Money hande webni hande webni somin dawi subaka law yaato min tawi ɗon komin mbaɗa e barmeji min mbawa gollade so en fof en dendi subaka law goto kala itti kal seeɗayal mum nuldi ma wonan joom golle o kono golloro subaka o kono so joni jooɗi noon gollima bele goo lewru ha lewru maayi kadi donc yiide hay hunde so ɓooyi amat kore amde accude wadde en jiiɗa accude golle jiɗen jokka wadde jokkiren ɗum jinggude ɗum nanɗon o jii numéro o 77 906 14 81 mbaɗen hen balle meɗen e jinguere meɗen kadi an jiɗɗo yentodirde to WhatsApp to janngoyde Pulaar toon walla janngoyde alkole Qur'ana arab toon ndewata koye 77 he 906 he 14 81 he ko hen ndewata gara min jiima kaalaɗo jiɗɗa jeeyede hen so dental diine so kabaruji to so tawi koto Pulaar to arab to gara kaala on saaha sarɗi ɗi kaale nanaɗi jaɓaɗi naata sa janfoyima noon ko an hoorema hatta minen kam min mbaɗ ko waɗɗimin ko e saaha mo waɗɗimin o kala nde yonti amin celli amin kisi momin gara min mbaɗa ko waɗɗimin ko mbaɗ ɗum minen fodde ne waɗɗimin nde ha noon ñande waɗɗitimin fof min ganda waɗɗitimin yo Allah hokku en noon nande e jabde nanirde Allah e jaɓirde Allah arirde Allah waɗirde hen saabi Allah heeɓa hen Allah oɗo ko musidɗo moɗon guiɗo moɗon saabu Allah Yaya Ly kono Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina on jarama salam aadi men ko janggo le 2 5e mois 2026 hawray aset yon samedi janggo aadi men eɗen ɓamta dendagal golleji men no wayanno kala hen galle heeroɗo ko jeeyi hen kadi kala hen galle heeroɗo hankkadi ko jeeyi ko tan inchallahu taala